asa 134 et 135 ka tafsir al Quran de surah 6 wa kadhalika ko wanoni fatanna min fitiniri ba'dam yoga e mabbe ba'din sabu yoga li yaqulu fi be haula'i ene ko be woni be man Allah be Allah moji alayhim e dumum min baynina hakkundeji men alaysa Allah ya Allah wana bi alama ko kanko buri andude bi shakirina yettobe mabbe o woni wa idha ja'aka stayuni arima alladhina be yu'minuna gomdimbe bi ayatina ayaji amen de haray fa ulwi salamun alaykum jam'i kisiye horemo kataba rabbukum jomi modon farli ala nafsi e do hore makko rahmata yurmende wonde o yurmete ko tagi kon annahu ko woni kadi man amila kala golludo minkum e modon su an ko boni bi jahalatin hara ko sabo majjere sabo angal gandal o warri summa taba refti tubi min ba'dihi bawo o bonni o andi kadi jaka dum ko bonnere wasula mojjini tubu bu yen ko dun o ronki ruttade bone o fa annahu wonde hare kanko Allah o farli kadi e makko wonde ghafurun ko yafotodo sifa on do rahimun yurmetedo mo وكذلك كونني نفصل الآيات من فين ستة جدًا ولتستبين في بيد بانغو دفينيا سبيل المجرمين لا يبوم بين قلوي إني من نهيت من هداما أنا أبدا نميرة الذين بين تدعون بين نريد من دون الله كهوتا الله قلوي لا أتبع من جوكتا أهواءكم بلاد من قد ضللت هريكم ديغو من مجي إذن أنتم وما أنا ميونال من المهتدين جيادو فيو بهري فيو قلوي إني من على بينة من دويدو بانغان دي laabuɗo poy mi rabbi modde ka joomi am wakadabtum bihi onon non on finnimo ma indi ala e jungo am ma tastajiluna bihi konkon ɗon hawjirde sabu mu on ɗum woni lette ɗen inil hukumu ñawore nden wodanali illa lillahi sowona wonande Allah kanko ji yaqussul haqqa imo qisso gonga kan wa huwa ko kanko Allah khairul fasilina on moƴƴo finsitowo qul law anna indi hara hino e jungo annum ma tastajiluna be koko on ɗon hawjirde ɗum woni ɗe lette lagodi al amru harayno fiya kede ñawanoma ni ɓi bayni wa baynakum hakkuda e mo wallahu ko Allah non a'lamu ɓuri andude bi zalimina toñoɓe wa indahu kaka makko woni mafatihu sabiji al ghaibi udditir ɗum anda ka ko wirni kon ka woni sabije ko wirni kon piiji wirni ɗiɗin sabije mun ɗen kaka makko kanko Allah woni la ya'lamuha anda ɗum kon ko wirni illa wasona kanko Allah wa ya'lamu kanko Allah mo andi ma fil barri kon koni ka jordi wal bahri kon ka baru wa ma tasbutu tajata yana min waragatin immorde kakol illa ya'lamu aswana kanko Allah mo andi fingol kakol wala habbatin wana abbere fi zulumatil ardi woni ko yanata ka nder ni be leydi ley wala ratbin wana ceccere wala yabisin wana yorunde illa fi kitabin sona no fop no windi kalawhil mahfuz mubinin bangina fenyina wonde ko nyalande kaari segondu kaarijo woni ko nden abbere mangol kakol yani o wallade kanko Allah ne o yatawaffakum mun hunna on bil layli jemma bimana ko doyngol ngol woni ko fanda doyngol ko mayde togosere wa alamu himande kadi ma jarahtum konko faggitoto don bin nahari nyalorma thumma yab'athukum refti o immintina on fihi e doyngol ngol liguda fi yo lajal on tigi ngal nyaawe ajalun ha ila jal musamman wi'angal ngal bimana fi on tigi wuru ha embere ko happana ko yuuru thumma ilayhi refti ko faade ka makko marjiukum ni duttorde monde nani thumma inabbikum refti o humpita on bima kuntum sabu konko laati don ta'maluna hidon golla huwal qahiru kanko Allah ni fulu do fawga ibadi senga do jeya makko ben wa yursilu mawruta alaykum do modon hafazata renobe wal malaika ben hatta idha jaa hasi ari hadakum goddo mon al mautu mayde den be potto don de be sakkota ko be defandata be renata tawaffatu hunna on tigi rusuluna ne laabe amen be wom taw kambe ne laabe warobe ben la yufarrituna be welsindaki dum hebe ayno ma hebe limi fofango mango hebe limi palande maade hebe control ko nyamata kon kala ka gotele dum don lanni ko don be tajata ket summa ruddu refti be rutte ila Allah faade kala maulahum jeydo be on al haqiqa gonga ala famelahul hukmu kanko wodani nyaawore nde wo huwa asraul hasibin kanko ni burdo yaawde e hasbobe ullando be mayyuna jeekum komboni ko dandata min zulumatil barri immordeni be den kan jordi wal bahri ka baharu tad'unahu tawhidun noddamo tadarruan ka yankina gol lirkito wa khufyatan e ka kulol ka ande raydon inna Allah la in anjana wallahi stayuni kanko Allah wallime min hadhihi immorde o bone do o nambara do o evenement do men dadimo lanakunanna wallahi min lato min ash-shakirin jeado yettinibe komboni on Allah jo harana Allah ala
kuliyata be Allah yunajjikum woni ko noni on dandude min ha immorde di boneji wa min kulli karbin immorde kala tampireji din summa antum refti onon hani tushrikuna hidon sirkana wa Allah yo watte yili oloyo wal qadiru kan kallani fuludo kanko ni wawdo ala yab'atha e dow imminta alaykum e dow modo adaba lette min fawqikum o ittirade sengo dow modo wono par nyitte e ko nandita tay dum aw min tahti arjulikum ma ittirade sengo le modo wono bombuji e min e tremblement de terre e ko nandita tay dum aw yalbisakum ma o jellindira on o bornindira on nangindira on shi an leji piro bebondira on hakkundeji mo wartindira ay wono leji woni pirirde lagina e leydele hedditide wa yudiga o medina ba'dakum yoga e mon ba'sa ba'din lette yoga bimana wawbe ben o medina wawa ben lette wawbe ben unzur ndari Allah no wawi on walinsire tuba bal Allah no wawi on buri ko goddo mo wawi linsire tuba unzur ndari kayfa nusarriful ayati kono men fensitirde men labbina ayaje den la Allah no gasa kambe yafqahuna be famay kono hani be beydude majjude wakadaba bihi fennide alqur'ana rega mo kaybe maada ben wa huwa ndele alhaqu ko ne gonga buli lastu mimmi wona alaykum e do modon bi wakili reenu don ayno don likulli naba'in wala kala khabar kala hunde kala evenement mustaqarrun nyibirde ka hattata ta feƴƴata ɗum ko hawjutun hawji wa sawfa ta'lamuna araynon ando wa idha ra'aita sa'i alladhina be yakhuduna jumpaybe fi ayatina ayaji amen de wowla sabota faridanum durnobe ko duni pottito be legoy hatta yakhudu ha be jumpa fi hadisin be yewtere go gayri ko inanden don stay ko ya yewtu be mabbe way ma yunsi annaka amma si jintinima shaytana a jododi e mabbe a durnaaki be pottida fala taqudu aray wata jodi toy ba'da